aywa assalamu aleykum bandiraɓe meɗen ƴeew Pinal TV on fon calminama sanne jammuji moɗon lamdama yewtere moɗon wiyetede humpitinde aywa sakiraɓe hande en noddi goto e sakinke meɗen ɗum woni hanko biyeteɗo Alou Seyni Guindo oɗo andino Alou Seyni Guindo sukano daraniɗo leñol ngol daraniɗo no jaam e deƴerdu wawi wartirde e ga leydi meɗen Maliga. Alou Seyni Guindo assalamu aleykum maɗa homo woni Alou Seyni Guindo? Waaleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh. mi jewti maɗa Ousmane Bari mi jewti kala keɗoɓe wakkati joni mo gonɗen o télé Pinal fou e kañe ɓiɓɓe leydi Mali gonɓe ley Mali e caggal Mali. sa wi Alou Seyni Guindo welima do a wiyan amiri dental dogono e fulɓe e kañe e hoddiɓe muɓɓen e leyi goɗɗi gonɗi ley leydi Mali honno jaam e deƴere wawi tabitinde ley leydi ndi hakkude leyi ɗi fou hakkude laamiɓe e laamaɓe. Alou Seyni Guindo hoto Alou Seyni Guindo dia hoto Alou Seyni Guindo jooɗi e dow walde nde woni ko Alou Seyni Guindo wari? sanne Alou Seyni Guindo se welima a ɓaman ley hayre Douanza miɗe jeeya toon sa welima du a ɓaman ley seeno Bankas miɗe jeeya ɗon so welima du a ɓaman Bayangara miɗe jeeya ɗon fa wara wa yotta ley Gimballa e ley Masina e ley Kunari fou saabu mi ɓiɗɗo Mali e ɓi Mali ɗo woni fou e leñol Mali ɗo woni fou kala ley Mali e caggal Mali miɗe tawe ɗon fou mais ɗo ndimami ɗo mawnimi ɗo gabmi jande e subaka am ɗum woni les raison Douanza dow huuro Douanza jaati e suudu babami jaati yo o Bandiagara ley laamu Bandiagara huuro andirteɗo Dukombo. alhamdulillah min beltigi hen sanne hanno mbirɗa ni e dental e fulɓe e dogono en e hoddiɓe mumen an woni hoorejo mum. Alou Seyni Guindo nde walde heɗen joƴƴinɗo nde walde haqqille homo woni ko keɗɗa e joƴƴinde nde walde Alou Seyni Guindo? hakkille on wardi ɗum woni hitande ujunaji 2020 mi yeyno ley hakkude leydi meɗen Mali ndi e nokku ɗo ndimami ɗo mawnimi ɗum woni les raison Douanza toon mi daari ladde député ɗum woni hono laamowo cercle Douanza o nden cercle wonno honno mi wawi fodde darde hakke ɓiɓɓe leydi ndi e yimɓe koɗiɓe toon ɓe fou e kañe ɓiɓɓe leydi Mali fou mi hokkat ɗum en hakke muɓɓen hay ley on umma dara mi yii e caɗelleji camuɗo dow leydi meɗen hitande ujunaji 2012 ɗum woni haaɓo jaadi mo woni dow leydi meɗen ndi hande laati sababu mettuki wari ɓangi hakkude ndimdaɓe koddimɓe e gondimɓe e ley meɗen Mali ndi donc e ley ɗi fou donc mi yii ɗum mettiku se wona wajibi neɗɗo ummo daro haalna ndimdaɓe koddimɓe e gondimɓe e ley ɗi fou fama wiide enen goni koddimɓe enen goni gondimɓe enen goni jeydimɓe ñande se bonɗo wari waɗi bonande hakkude men fou gattinen koye men hakkille fade enen e hoore men mbajodiren na pellodiren na ñigidiren saabu feloje e ñigoje ana ɓangi sanne ley leydi meɗen ndi fa hande ɗo gonɗen ɗo ñande fade ɗum heeɓo jaalo yonkiji e hakkilleji ɓiɓɓe leydi ndi e ley meɗen gonɗi ley leydi Mali e kañe e ley Pulako e ley ɓaleɓe ɓe fou somi heeɓi hakkille se noddimi bandiraɓe meɗen woɓɓe e ɓaleɓe e kañe e Pulako fou somin gaɗi dental ngal min imiringal dental dogono e fulɓe won gonɗo ɗon andirteɗo Mamadou Ñaali Bouli wi Alou Seyni won koddimɓe e meɗen ɗo koy e ley woɓɓe e bamrankoɓe e kañe e dafin en e mosinkoɓe e koroboroɓe e bellaɓe e kañe e tamasek en nenne en mbiya dental dogono e fulɓe e hoddiɓe e meɗen hay mi min gaɗiri anniyan dental ngal somin mbi dental dogono e fulɓe e hoddiɓe muɓɓen saabi honno mettikuji e kañe rafi famidirde ko ɓangi hakkude ley meɗen ko jaadi ndi sami dow leydi ndi ɗum honno wawi iwde ley ɓerndeji e ley hakkilleji ɓiɓɓe leydi ndi e ley ɗi fou gandodiren fade accen masiba e bilisa tabito hakkude meɗen. aywa Alou Seyni e wakkati mo gonɗen hande o walde nde oɗon jogui ɗereji moɗon laaɓuɗina hana récipicé en sanne e dental ngal ɗereji mum laaɓuɗi fou won fou ana hiɓɓi e lawol saria e lawol laamu Mali no wiiri dente no foti waɗede nonne fou min gon ana andide talki mbiyeteɗi statut min gon statut ana andi talki mbiyeteɗe réglement intérieur min gon ɗum ana andi talki mbiyeteɗo ko wona se wona on talku fou wala fou ko mbawɗon wadde e ko poɗɗon hande wadde andirteɗo récépissé ɗum woni hono wuule seeɓe jaati dental ngal miɗen tiigi on talkuru ɗum wala hande talki fou ko mbawɗa milde gilla min gaɗi dental ngal hitande ujunaji 2020 andirteɗo 2020 wakkati mum min keeɓi talki ɗi fa wara hande ɗo gonɗen ɗo talki dental ngal fou ana hiɓɓi. aywa Alou Seyni walde ndele Bamako ɗo tande jooɗina nde won les région ngaji meɗen ɗi sanne o landu lobbo jaati saabu kewɓe ana jiya miɗen kala sate e téléji e radio ji e dow internet ñaaji ɗi comme mi e hoore am ka Bamako ɓuurimi jooɗade ana miila hono dental ngal jama mum na e kañe hakkille mum fou Bamako ɗo tan ɗum woni wana
e leydi Mali ndi fu ɗo mbawɗa milde fa yotta caggal leydi Mali ɓiɓɓe walde nde ana ngoni e gureje nokku ɗo caɗe leydi ɗi ngoni toon ɗo haɓuji ɗi ngoni ɗon ɗo jamma ila ñalawma yimɓe dibbete ɗon won e ley pulaku o won e ley ɓaleɓe ɓe gonɓe e dental dogono e fulɓe e hoddiɓe e muɓɓen kewɓe e ɓen bullitoɓe e amin ana hokka min kibaruji hono caɗelleji ko woni dow leydi ndi e ko woni dow muɓɓen so minen miɗen nantina laamiɓe donc jabudema wiide tan dental ngal jama mum won kala dow leydi Mali ndi fuu e ley leƴƴi ɗiɗi fuu neɗɗo goto mum won e ley dental ngal fa ya yotta e caggal leydi Mali ndi aywa Aluseni ko walde nde joƴƴina warde hande est ce que on gaɗi imma daraji e fewtude e laamiɓe leydi ndi no jaam e deƴere wawi wartirde kolli toon haqqille moɗon kollitonɓe onon ndu on gonga oɗon jiiɗi wallodirde e maɓɓe sanne ɗum fuu woni ko foti waɗede gilla dental ngal waɗa ɗum ɓuuri fuu waɗede e golleji dental ngal fuu sabu dente ana keewi gilla rafi jaam tabiti le leydi meɗen ndi sa ɓami a ƴeewi dente ana keewi kuminimɓe honno jaam e deƴere wawi tabitinde hakkude ɓiɓɓe leydi ndi e kañum e hakkude laamiɓe e laamaɓe honno deƴere wartoto honno jaam wartoto won dente kewɗi kuminum ɗi e umma daraji mum mais dental dogono e fulɓe e hoddiɓe e muɓɓen e kañum humanade e umma dara mum wona honno kedde ɓe golliroto noon koɗum won ɗum de hono ummude ndaara ndiyam hokka yimɓe na umma ndaara ñamle hokka yimɓe na umma ndaara hono kadle en na hono yimɓe ndibbaɓe ittaɓe gure muɓɓe ɓe na kaalisi hokka ɗum en na hono kosam en nebam en na safareji ummude waɗinde ɓe hono ɗin en wona ɗum minen foti mawde umma daraji amin komin mbi de diina kokka neɗɗo lingu ekkitinimo no minete hay ɗum saabi min mbi hakke ɓiɗɗo leydi ndi goto fof ana woni dow laamiɓe leydi ndi e dow sariya no laamu leydi meɗen ndi hani marirede nande min ummoto min jotta laamiɓe ɓe min kollitaɓe caɗelleji gonɗi dow ɓiɓɓe leydi ndi e agoɓe e duroɓe e ndemoɓe e jaagoɓe e dawoɓe seɓe kokkita ɓen hakke muɓɓen hono yimɓeɓe caɗelleji goni dow muɓɓen ɓe ɓe rafi jaam woni dow muɓɓen ɓe ɓe rafi famidirde e deƴƴe woni dow muɓɓen ɓe e ley gureji muɓɓen hay ɗum saabi wullitade amin ko ɓuuri hewde fuu yiide laamiɓe leydi ndi yotta laamiɗo leydi meɗen mawɗo jaati Assimi Goïta faya yotta ministre makko commune ɗo banggal kibaru haaldinde e famirinde colonel major Ismaël Wagué ya yotta ministre de la sécurité en ni ministre de la défense en ni kala neɗɗo fuu mo mbawɗa milde hono laamiɗo mo hani ummede yotte fa holle caɗelleji gonɗi dow leydi ndi e dow ɓiɓɓe leydi ndi so hokkita ɓiɓɓe leydi ndi ɓe fuu hakke muɓɓen heɓa jaam heɓa deƴƴere heɓa renandu ɓen min ɓuuri yaade to muɓɓen wullitinde fa ɓe pota wadde ko ɓe kaani waɗninde ɓiɓɓe leydi ndi e leƴƴi leydi ndi fuu hay nenne ko wona ɗum du miɗen gaɗa komin poti wawde e haddu bawɗe amin wallude yimɓe du se bawɗe amin foti yettude ɗum yogaji fay so min gaɗa min kolla jama e ley kala ɓiɓɓe ndente o fu gonɓe caggal leydi ndi e gonɓe le leydi ndi won gaɗoɓe ɗum jamma ila ñalawma faya yotta min amiri dental ngal du ko wona sate hono yimɓe dibbaɓe ittaɓe guure muɓɓen ɓe won kewɓe gonɓe e dental ngal na nani ɓe kibaru dental ngal ɓe jiiɗi dental ngal saabi ko foti umma dara amin honno jaam e deƴƴere wawi warde leydi ndi hay kewɓe e ɓiɓɓe dental ngal gonɓe ley Mali e caggal Mali min amiri dental o jaati jiiɗuɓe kam se korsinɓe kam kammari mum ana walla kam jamma ila ñalawma e ley pulaku o e ley ɓaleɓe ɓe timmata feyi donc ɗum ɗum won nonne mbiɗo wallan suudu baba wallude ɗum du wallude suudu baba noon nene ɗon mbiɗa yetta kala neɗɗo fuu e ley pulaku e ley ɓaleɓe no balliku mum woni hewtude kam min Aluseni Guindo hakkude Allah e jomum e kañum e min kewɓe gaɗoɓe ɗum kedduɓe gadde ɗum e mawɓe wadde ɗum e laawi kewɗirdu koye aywa e Aluseni e imma daraji ɗi gattode est ce que oɗon keɓa tiiɗalla e ley majjum tiiɗalleji gon e umma daraji amin ɗi saabu tiiɗalleji ɗi wawi ladde goyeɓol mum won yogaɓe paamata saabu wona ñingde wona felde ɗum wona minen umma dara amin e jaadiral amin mais mikkitinde tan wiide mono fuu heɓa faamu won dente e won yimɓe ummuɓe gilla nde jahadi ndi saami dow leydi meɗen ndi ɗum woni ne rafi caɗelleji e rafi jaam wari ɓanggue le leydi meɗen Mali ndi kewɓe ɓama fa funnangue toon yottale hakkude leydi Mali ndi fa wara yotta hirnangue Mali kewɓe ummuɓe darɓe fa tefa jaam e deƴƴere wadda le leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi heɓo jaam heɓa deƴƴere nonne e ɓen ummuɓe darɓe ɓe yogaɓe e inde muɓɓen yogaɓe e dente muɓɓen daari balliku iwde to laamu o daari balliku iwde to tomontare adnaro Allah ndu fuu daari balliku iwde to ndimɗaɓe e koddimɓe e gondimɓe e mabɓe gonɓe ley Mali e caggal Mali ballama du hay koɓe balla fa ɓe kokka hono ɓe rafi deƴƴere woni dow muɓɓen ɓe ɓe caɗelleji woni dow muɓɓen ɓe yogaɓe jottina e ballikuji ɗi hono ɓe kaani yettininde ɓe donc ɗum waɗi sababu kewɓe sa ummi hannde a wi a daaro jaam a wi a daaro deƴƴere fawtade e leydi ndi fuu kewɓe hono ko hani walludema
ko wana e haala tan e golle e musakaji jawdi fa keɓa jottina annema e hono si golleji ɗi min gatto ɗi ana fanɗi keɓa hono ɓe yimɓe nden wona felde jomum wona milinde jomum nde milol bonɗo a tawan yogaɓe ko waɗi ɗum en découragé tan ittino kalisi fa balli ko waɗe kalisi ko itti ɗum wattaka ɗo foti wattede ɗo hani wattede toon eɓe kani ballede ɓe ɗum waɗi kewɓe découragé e kewɓe du waɗi ɗum darde jawdi a tawan koɓe mbiyoto dow e koɓe golloto ley walda donc ɗum waɗi sababu kewɓe du hono dente gonɗe toon ana wiya ana yiiɗi jamna ana wiya faggan jaam won yogaɓe du ɓe kolata ɗen dente ɗe ayi donc ɗum caɗelleji arande mum ana woni dow amin ko wona ɗum du hande leydi ndi no foti wurrude eno yaroto se anni a ummi nokku ɗo yogaɓe goni ana jingina leñol muɓɓen nokku ɗo yogaɓe goni ana jingina neɗɗo nokku ɗo yogaɓe goni ana jingina faamu maɓɓe e jiile maɓɓe tan e dente maɓɓe e hakkille dental maɓɓe maintenant si an a ummi a wi ɓiɓɓe leydi ndi fuu natiren damgal gotiri jalten damgal gotiri leydi ɗi fuu fadi jaɓen feccude fadi jaɓen sendede nenne kewɓe yogaɓe gomɓe a tawan fay e leñol maɗa ɗo ko limeɗa ɗo jeeɗa ɗon yogaɓe bañete yogaɓe mbiyan a nelaɗo na yogaɓe mbiyan a won golle wayɓe na yogaɓe mbiyan a wona jingowo leñol ma yogaɓe mbiyan a yiiɗa leñol ma yogaɓe mbiyan an hoorema jaati nelal tubakuɓe gonduɗa won mbiyoɓe ɗo an wona jaam darta a yiiɗi waddodirde yimɓe fa keɓa saago maɗa nonne ɗi diile ɗin fuu ana wiye fawtede amin mais miɗen andi komin gatto ɗum saabi Allah min gatto ɗum saabi ɗum warta terde amin ko wona ɗum no caɗeleji goɗɗi gon a tawan sate aɗa anni fiide dabireji yogaji a won anniya bawɗe mum a wala nonne bawɗe ɓama hedde laamiɓe fa wara yotta ɗo ɓiɓɓe leydi kani ɓe gandidirde e maɗa fa piya dabireji kewɓe a tawan ɓe kumanaki fiide dabireji hono ɗi an anniɗa wadde fa jaam tabito mono fuu heɓa sulta ko wona ɗum du hande si wiya jalten kalina haala jaam tawe en jingginay neɗɗo en jingginay leñol he ana fanɗi keɓa neɗɗo gaɗowo ɗum nonne sa a watta ɗum du fuu yogaɓe bañete jiɗɓe walludema yogaɓe iwde e leñol maɗa wallatama nonne yogaɓe du e ley woɓɓe joɗon ƴeewe mbiyan a o min kolakimo omo wiya en fuu ndewren ne so en fuu en jokkimo en gaɗi sembe men gotiri fuu omo suusi ruɗade en o waɗa en sago makko donc ɗin kulde e kañe e ɗin hono miilaji bonɗi fuu ana woni to yogaɓe fawtade hono dente ummoɓe mbiyoɓe daran jamɗi donc ɗin fuu caɗelleji ana woni e dow banggal umma dara ko wona ɗum fay hande sa ummi a wi an a darowo jaam a tawa mbayɓe jaam mburoɓe e haaɓo e waddirde yimɓe hay jomum en ɗo woni fuu ɗo wawi tawede fuu sa tinna fuu gandoto yonki maɗa nen ɗin caɗelleji ɗin ɗa woni dow amin sanne yogaɓe gaɗan wokke whatsapp wiye mbareɓe yogaɓe gaɗan wokke whatsapp wiye piyeɓe yogaɓe gaɗan wokke whatsapp bonna indema tawa wowa yidema andanama andana iwdima andana ndimɗaɓe ema gondimɓe ema umma yemme bexe wiyene ko walanama nenne ɗum fuu ana hewta men e golleji ɗi caɗelleji mawɗi ana goni fay hande e dow min Aluseni Guindo Diaty hoore am mais hunde fuu ko ɓamuɗa gam Allah fuu a waɗiran ɗum gam Allah ɗowtoɗo ɗum Allah walloto ɗum d' accord Aluseni Guindo min paami sande e bandiraɓe min cinɗo Aluseni Guindo e hanko woni amiru e dental e dogono e fulɓe en kañum e hoddiɓe mumen kañum woni noddaɗo meɗe hande e dow yewtere meɗe wiyetede humpitidda aywa Aluseni Guindo ɗo ɗo jaltireten e walde moɗon nde en tilan garowen e dow mayre e caggal juuɗe joni en naata ele kabaruji leydi meɗen ndi eɗa andino yontere wellinde fa tawti nde e yontere nde gonɗen hande nde ko heewi waɗi ko heewi haalama joni noon ɗo puɗɗirten fo en puɗɗiran hana yaadudu président meɗen yalti eɗen mbawi wide guila o jooɗi guila o laami sara ko o yaa noon kulikoro eɗen mbawi wide guila o laami e ana famɗi ko o yalti joni noon en jii o yalti o yeehi Kayi ko ɗum yaari président meɗen Kayi Aluseni Guindo siyaɓe maɗa e ko yaarimo Kayi ɗo e mi mema ɗon e mi mikkitinami wiide nden ko laata no laamiɗo leydi ndi mais ɓattiɗo laamiɗo leydi o wonno andirteɗo président mo ɓe jippini o andirteɗo Bandaw o ummino o yettino ɓulli kesi ɗum woni ley laamu Douentza arrondissement Mondoro hay ɗo mi haalan ɗo antenne Pinal TV ndental dogono e fulɓe e hoddiɓe muɓɓen ummi yehi yetti laamiɗo leydi meɗen hande andirteɗo Assimi Goyta o so wimo o umma o daro o yaa ley leydi meɗen Mali ndi fuu nden o wonano laamiɗo nden omo humini banggal kibaru haaɓo e jaam woni chargé de défense et de sécurité vice président ha caggal komin jeeyi min jiide makko ɗum min kollitimo ɗum hakkille fuu o ummi o yehi o yettoyi Mondoro
o yi soldat siɓe e kañum e ɓiɓɓe mondoro o walli ɓe e ñamleje e kañum e buuɗi o wirfiti o waɗi caggal mum Allah waɗi o wari o naati o laati laamiɗo leydi ndi o yehi Farabougou o wari o yehi Farabougou nden fu ɗo o laata laamiɗo leydi ko laami leydi ndi ɗo ummi o yehi o yetti raison mofti ɗum woni leydi hakkude Mali ndi o yi soldat siɓe ɓe o hokki ñamleje caggal mum o ummi o yetti Nioro caggal mum o ummi o yehi Koutiala caggal mum o ummi o yehi Ségou caggal Ségou o ummi o yehi Kayi ko foti naɓudemo Kayi ɗum woni o holliti wiide ɓiɓɓe Kayinaɓe caɗeleji gonɗi dow Kayi o nani o wari ɓe paama hono terrain ɗum woni hono jamdi doggowo dow jamdi o no yimɓe wawi famirinde o wi ummininde golle mum ɓiɓɓe leydi Mali ndi kolliti gilla kegen fa hannde nenno o ɓanni laamu o wi ɗum ana woni dow ɓernde Kayinaɓe ele hakkille maɓɓe ele jille maɓɓe laamiɗo leydi ko ɓiɓɓe leydi yiɗi fuu ɗum gatta hono caɗeleji gonɗi dow maɓɓe wawi iwde o wi hay nenne on wotoro o umminan ɗum fa heɓa umma ana naɓina yimɓe laawol ndaw ɗum woni iwde Kayi fa wara yotta Bamako ɗum woni golle arande ko o hummini wadde o hollitinɗe ɓe wiide ɗum e fiide dabareji mum o pii dabareji mum ɗi golleji mum ana goni e laawol fay so tawi sate hono wotoro jamdi doggowo ana yaha ana wara ana darto ana ñifa ana bonat mais eɓe timmi e humanade hono ɗum wawi heddade bada no Kayinaɓe wawi sultude caggal mum o holliti wiide banggal caɗeleji gelle jangde woni andirteɗe lycée ɗo sukaɓe meɗen leydi Mali wawi janggude nonne Kayinaɓe ɗum caɗeleji mum ana woni dow maɓɓe ko wona hono janggude lycée du hono école nokku ɗo jangguete mawɗo gonɗo dow lycée andirteɗo université ɗum du Kayinaɓe ana hasinkini saabu kewɓe ley raison Kayi omo mawni so yogaɓe wiya yetti jande classe sappo fou sana iwa Kayi fa yaale Bamako na ya gureje goɗɗe ɗo lycée ñaji ɗi goni ɗon ɗo classe sappo woni ɗon guese janggo ɗum ɗin caɗeleji ɗi ana laatino ɓooyi giyal ley koyɗe Kayinaɓe o wi ɗum yetti ittede ana foti ittede saabu Kayinaɓe bullitike e laamuji ɓelluɗi ɗi fou ha o wi nenne o ñiɓananɓe gure hono école ɗo ɓe mbawi janggude andirteɗi lycée école ɗo wonɗi dow ɓama classe sappo fa ya yotta sappo e ɗiɗi e kañum université donc ɓuura sappo e ɗiɗi fa ya yotta joni kay hono classe ji sappo e nayyi en na ko ɓuroto ɗum en fou ya sappo e joyi en donc ɗin woni anniya ko ɓami wona ɗum du lawol ɓe kolliti wiide caɗele lawol ana woni ɗo maɓɓe ɗenne ɓamude sandare fa ya yotta won gural mo ɓe indi inde mum ɗum du lawol mum o ɓanni anniya wiide ɗum moƴine hono Kayinaɓe wawi sultude ɗin woni anniyaji mawɗi ko o ɓanni mais gilla o yottay haalde ɗin konndi ɗin o holliti wiide du ko wona raison Kayi o tan won raison ñaji meɗen kewɗi ana kasinkini e lycée ñaji o indi inde Bayangara o indi kañum e nokku goɗɗi ko wona lycée ɗo e université ñaji e nokkuji kewɗi o indi indeji mum e fa ya yotta le laamu Sigaso en toon ɗinɗu fou o wi ana handi université ñaji e ya yotta Ségou e kañum e yotta Bandiagara donc ɗin fou dabareji mum ana hani fiyede toon o wi ɗinɗu ɗiɓenete hono ɗin gureje école ji mawɗi hono ɓiɓɓe leydi ndi foti wawde janggude mais ɗo o waɗa ɗin dabareji ɗin fou e laawol joɓɗi makko ko ɓamato ɗum ko foti hono million temedere e deɓe sappo o wi o ɓaman deɓe sappo ɗi temedereji ɗi o waɗan laawol waɗɗinde ɓiɓɓe leydi ndi moƴƴere hokkude ñamleje ni hokkude ndiyam ni hokkude safareji ni e kañum hokkude mobilaji yimɓe cawre hono ndonde naɓe se barmi en gande e guineji docteur en honno ñiɓude suudu docteur uji honno yimɓe wawi sultude ɗum du e buuɗi mum gilla fay o waray ɗo Kayinaɓe o ñiƴi docteur fa tili o ɓami o watti hen guineji kewɗi guineji se hono ñaw ko andirte dialysme donc ɗum jangguɓe gimbalanke en ana wawi famɗindiri hono ɗum ñawmo yiyama ana heewi e Kayinaɓe sanne saabu ndiyam ko woni ɗo Kayinaɓe o sate ndiyam o a tawan wona ndiyam hono mo tigui nafa mawɗo sanne nenne so yimɓe jaari ɗum fou won hono keeje ɗiɗi taweteɗi sere ɓi adama ɗo andirteɗe rein nenne rein ñaw mum kewɗi ana woni e ley Kayinaɓe saabi rafi ndiyam o donc saabi rafi ndiyam nobbo nenne on ñaw o ko heewi ɗo Kayinaɓe ɗon a tawan safari mum fa waɗe e Kayinaɓe ana ɗaayi sanne nenne wuritiniɓe docteur o watti guineji hono mum ɗon fa heewi honno yimɓe kala ono on ñaw woni e muɓɓen fuu e Kayinaɓe no foti wawide sawrede lawlaw tawe heɓa hen caɗeleji goɗɗi anni ko foti e ummataraji ko laamiɗo leydi meɗen waɗi ley raison Kayi ɗon d' accord aɗa seedi e wartude e haala maɗa e président meɗe o haali haala moƴƴinde lawol o haali haala ñiɓude lycée ji fa yettade e université lycée ɗi so en daari yiyam fa e lycée ji sappo e tati e lycée public kañum e lycée d' excellence tawde université ngaji nayyi aywa Alou Seydi ayo ɗi projet ngaji est ce que président ɗo o yoppata laamu est ce que omo wawi wadde réalisé ɗi projet ngaji bon sa ɓammi a ƴeewi hono ñiɓude hono si ɗi gureje ɗi o wiiri ni na hono si ɗi nokkuji golle ɗo gollete no o wiiri ni ana ɓooya sanne
jaasi fu golleji yogaji e muɓɓen ɓaman duuɓi ɗiɗi nenne sa ɓami a ƴeewi hitande mo gonɗen o ana heddi hono lebbi seeɗa ɗum timma nenne hitande keso garowo darde o on ɗum somi woofa e lebbi seeɗa o mum nenne woteji warto waɗede nenne hono golle ɗi o ɓami anniya gollude ɗin e kañe hono wakkati laamu makko o ka sa ɓami a ƴeewi laamu makko o timman tawe golleji ɗin ka timmaki gollede mais sa ɓami no leydi du mardete a tawan won laamiɗo leydi goto waran fuɗɗa golle yogaji donc goɗɗo wara hiɓɓina sa ɓami a ƴeewi fay Bayngara hono université mo wi o ñiɓan Bayngara sa ɓami a ƴeewi laamiɗo leydi El Hadji Ibrahima Boubacar Keita IBK kanko jaati joƴini tuufere mum toon o neli ministre makko Boubou Cissé e Soumaïla Boubé Mayga astahfirullah ɓen jaa hono joƴina on tuufere fa on université ñiɓɓene Bayngara naaɓe nenne Assimi Goïta o wari o tawi on golle o ɓellinowo on golle o yaaɓe nenne omo wawi kanko de warde fuɗɗude golle yogaji e laamu makko o so goɗɗo wara jooɗo dow leydi ndi ɓellina golleji ɗin donc ɗum ɗum noon wayi e golle e dabareji piyeteɗi e ñiɓude suudu ba no tuba ko mbiyata jonka l'état est une continuité sanne d' accord e Aluseyni o haawi haala ñimgoji leydi meɗen ndi no gonɗen hannde no est ce que Mali wala ko ɓuuri hasindinde ko wona ɗum sikka fuu wala hande leydi meɗen ndi dina en mbiya en ñiɓan kulleji kesi na dina laamiɓe meɗen wiya ñiɓan kulleji kesi na fiyan dabareji kesi c'est à dire dabareji kiɗɗi gonɗi toon ɗi boni ɗin hani mu'intinede mi hokkete misali sa ɓami a ƴeewi Allah e haɓo ngo ko sami dow leydi meɗen ndi hitande ujunaji 2 fa yotta hande ɗo gonɗen ɗo kewɓe dibbaɓe ittaɓe guure muɓɓen caɗelleji kewɗi ana goni ɗo ɓen yimɓe mais e caɗelleji ɗin du ko ɓuuri wawde jatede ko hani dabre fiyede fa iwa dow maɓɓe lawlaw ɗum woni ɓiɓɓe maɓɓe heɓa jangga yimɓe dibbaɓe ittaɓe guure muɓɓen ɓe kewɓe sa ɓami a ƴeewi ɓiɓɓe muɓɓe heɓata janggude nonne laamiɓe meɗen mbiyoɓe ñiɓan écoleji kokka leydi ndina moƴƴinan laawi kokka leydi ndina hono ɗum kulleji e bandu men ana moƴƴile leydi mais ko foti waɗede caɗelleji ko woni dow ɓiɓɓe leydi ndi dibbaɓe ittaɓe guure muɓɓen ɓe keɓata ñamude ɓe keɓata yarde ɓe keɓata safareji ɓe keɓata janggude ɓen ɗum hakke maɓɓe noon honno kedde jangiroto ni honno kedde sawrete ni kamɓe ɗo ɓe keɓa ɓe cawre ɓe keɓa ɓe jangguine ɓe keɓa ɓe pukka ɗo hakkille maɓɓe deeƴi ɓe pila ɗo hakkille maɓɓe deeƴi ɓe naata e golleji maɓɓe duwowo duwa aga remowo rema nenne so ɗum walanaɓe kamɓe dina wiide fiide dabareji kesi buuɗi mum ɓamede waɗe e torraji gonɗi dow ɓiɓɓe leydi ndi hono ɗin torraji ɗi wawi iwde kokketeɓe safareji hokke safareji ɓe dibbe muɓɓen ɓe dibba itta guure muɓɓen wirfine wadde guure muɓɓen ndene yonkiji e jawle muɓɓen ɓe muɓɓe heɓata jangude jangine ɓe rafi ñaw woni e muɓɓen sawre ɓe rafi ndiyam woni e muɓɓen hokke ndiyam ñande hono siɗi kulle ɓe rafi deƴƴere woni e guureji muɓɓen hokke deƴƴere tawe fay goto torraki ɗum woni ko foti waɗede hande ko wona ɓamude jawdi suudu baba e leydi ndi wiide moƴƴinan laawi na wiide wattan e yenge na wiide hono ñiɓan guureje nokkuji kesiji ɗum woni hono écoleji na hono dokotroji ana foti ɗum ana foti waɗede na wiide umminan tawe nokku ko wattete essence wona yimɓe ñamoto jamdi noon nenne a tappi ɗum an mbarmoto tappima an mbarmoto Allah andi won yonki mo darto fay ndiyam lobbo yara heɓata nenne ɗon foti hande wallede law won yoɓaɓe fay heɓata ɓiɓɓe muɓɓen jangga dilla dibba itta e guure muɓɓen ana goni dow tundiji e kulle hono ɗum e bandu men ɗin milliard ñaji ɗi e jawdi suudu baba e ɗan yimɓe foti hani wattede hande ɗo leydi ndi woni ɗon wona hono wattude e laawi na wona hono wattude e mobilaji na wona hono wattude e kaɓordeji tan won caɗelleji ko goni ko hani waɗede ko wona ɗum fuu hono ɓiɓɓe leydi ni wawi sultade nenne ɗum aɗa foti waɗede jabude landruma ngol ko wona hono ɗo ɓe gattoto jawdi suudu baba ndi tan koɓe gatta ɗum ɗum wona ko bonide mais sa ɓami a ƴeewi se buguru neɗɗo yiite na hakkiɗu fuu ndiyam darete ñife ndiyam ko waddete ode wona ndiyam laaɓuɗo na wona ndiyam tunnuɗo koye buguru mum ñifa tan tafon anenne o buguru ana hiɓɓa ñifaka mo buguru mum huɓɓoto ñifaka sa wi a wiya ñiɓan buguru keso kokka jomum mo jooɗi omo ƴeewa buguru makko ana huɓɓa weltamo wawa nafudemo nenne ɗon laami mais sena wattana ɗon hakkille sanne surtout sa ƴeewi leydi meɗen a tawa école ngaji kewɗi won udduɗi ɗum sanne musidɗo e won yoppuɓe golle mum ana jooɗi Bamako ɗole e mbiyan laam o daara nde nokkure e hana ɓe egguɓe guure men mbawi soƴƴirade guure men no école ngaji ɗiɗo mbawi uttire ɗon ko mbimi so a daari e les cercle ngaji ɗi école ngaji won nokkuji udduɗo ko yata duuɓi jeɗɗi duuɓi jatti vraiment e ɓe sukaɓe laam ana haani miilade mumen awa e Aluseyni Guindo fa hande e garta e dow projet ngaji ɗi président de la république haali ɗi surtout o haali ñiɓde hana terrain ngaji kesi hana ɗo sukaɓe fewɓe ballon en ko nandi e muɗum surtout o yi terrain ngaji yogaji dañe moƴƴintinaɗi o holliti tumbutuɗo biyenal ana hani waɗoyde toon o wi terrain wala tumbude ɗum fana hani moƴƴinede maintenant est ce que Aluseyni wakkati mo gonɗen hande o laamu Mali ana jogui on budget est ce que ɓen jogui on kalasi
yiyande maɗa e yiyande am e kañe ko nananmi sabu e banggal suudu baba mono fuu e golle mum noon e mono fuu e faamu mum e jande mum janguɓe on jande honno Moussa Kaji hani ittede watte e leydi dawre kewɓe muɓɓen kaloɓe dow réseaux sociaux ñaji ɗi e kolloɓe le bindi muɓɓen leydi meɗen ɗi hande wala ɗin bawɗe joni kam mi anda yande ngaroji na wonɗo ɓe tuugi anniya ɓamde ñamandeji fa ɓe piya ɗin dabareji ɗum ana wawi ladde saabu laamu ɗo ana luggiɗi sanne sino hande sa ɓami a ƴeewi ɗin bawɗe mum leydi meɗen ɗi wala ko wona ɗum de neɗɗo ribbaɓe ittaɗo gural mum on wirfa gural mum reene e yonki mum e jawdi mum darto ko wona wiide nokku hedde ɗo hoɗi ɗo woɗɗaki ɗon ya banon ɗo fiyete pente na tuufeje kese gatte toon na janɗe kese gatte toon na baafe kese gatte toon ɗum nafata hande leydi ndi ɗum nafata ɓiɓɓe leydi ndi ko wona ɗum ɗo sa ɗum a ƴeewi le hakkude leydi meɗen Mali ndi ɓooyaki fe yenge waɗa laamu meɗen mofti o yengeji ɗi sa ɗon a ƴeewi million ñaji hunta watta e andirteɗe biyanal e lawlu final tawangal min mbiyata final tawangal hana waɗede de ana woni e saria Mali aɗa hani waɗede mais ɗum fota waɗede hande nokkuji ɗo ƴiƴam yuppoto nokkuji ɗo gonɗi juppoto nokkuji ɗo yimɓe dibba itta e guure muɓɓen on fota ladde nokku ɗo yenge e ɗo hellete ɗo wonnete e ɗo yimete ɗum hana waɗede toon ɗi jawdi ko ɓamete ana watte e toon ɗum ana foti watte e yimɓe dibbaɓe ittaɓe guure muɓɓen ɓe dina watte e ɗon nenne laamu meɗen ɓeyde sana ɓe gattina ɗin nokkuji ɗin hakkille sanne sa ɓami a ƴeewi sate jawdi suudu baba ndi ko woni anniya maɓɓe ko woni jiile maɓɓe tan e ko yonki maɓɓe yiɗi tan e koɓe anni ɓe wamata ɓe gatta jawdi suudu baba ndi nenne ko hani nafude ɓiɓɓe leydi ndi e ko hani isude torraji gonɗi dow ɓiɓɓe leydi ndi tigui law jawdi ndi ɓamatake watte ɗon nenne min mbiyamɓe fay joni ɓe gattina koye maɓɓe hakkille koko ɓeɓe hakkille ɓeɗum anda wiide ɗin woni caɗeleji ko woni dow leydi ndi dow ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kalna ɗin laamiɓe ɓe fiya ɗin dabere leydi ndi sulto ɓiɓɓe leydi ndi sulto saabu Mali tampi ɓiɓɓe leydi Mali tampi hande tomontade adunare Allah ndu fu ana tampi maintenant Alseyni est ce que ono o gaɗi imma daraji e hollitirde laamu ɗi dabareji surtout e ministre kumandine no jaam e deƴere wawi wartane est ce que on piiɗi dabareji kollitinɗon ɓe e no ɗum fottiri waɗirede ɓooyay le hitande ujunnaji ɗiɗi e noogay e ɗiɗi yange mawɗo waɗama hono ko foti yentere laawol hono ndental tabito hakkude ɓiɓɓe leydi Mali ndi fuu nonne ministre commune ɗo banggal jaam e deƴere haaldinde famrinde keƴaɓe makko noddi ndental amin dogono e fulɓe e hoddiɓe muɓɓen hokki men teddango wi miɗen mbawi yiyede e gollal ngal min kollitinɓe wiide gasi sanne mais minen e jiile amin wonɗo mbiɗon yenge watte e jiile amin wonɗo mbiɗon ballon fiyete e jiile amin wonɗo mbiɗon seegeji e baggi fiyete de nokkuji ɗo seegeji e baggi fiyete ɗum eɗo jimi watte ɗon eɗo ballon fiyete ɗon buuɗi mum dina watte toon de e leydi hakkude Mali ndi won gure e gure ɓe ndewray won le'i e le'idu ɓe caɗeli famadirde woni hakkude muɓɓe ƴeewe de joƴinon ɓe de kalon haala ndewral hakkude maɓɓe nettuki ko woni kala e mono fuu e yonki e ɓernde mum yaafo muño caɗeleji gonɗi e leydi ndi timma e mbowi nantinde ɓe e laawol bindol ko wona ɗum du mono fuu ana wawi hoddirinde e dow laawi réseaux sociaux ngaji ɗi hunde fuu ko foti anniyede waɗede na hunde fuu ko waɗa so tawi ni wonko foti wawde waɗede ko ɓuuri ɗum na ko hani waɗede hebde mum fuu e inde ndental dogone e fulɓe e hoddiɓe muɓen miɗen bullito wiide ɗum waɗe miɗen cappo juuɗe miɗen binda miɗen kokka miɗen kala miɗen joppa dow réseaux sociaux ngaji ɗi ana yotta laamiɓe du saabu won ɓattiɓe e laamiɓe ɓen ɓe min neldoto min hooram mi neldoto somi itti voke fuu wonko foti ministre ji ɗiɗon nafa tatol ɓe neldanmi won ɓattiɓe ministre on ko foti joyon nafa fa yotta sappo nomi neldoto nenne hono wiide hono ɓe keɓata na hono ɓe andanaka ɗum ka wala eɓe andini eɓe keɗo eɓe jiiya bindi ɗimin gatto ɗi e ko ɗumin mbiyato ɗi maintenant sade e dawrde ni eɓe mbasa dawrde nenne saabi koɓe gatta ɗum kamɓe tan andi ɗum sami mbimi ɗo sate miɗen koddino wiide de ko ɓiɓɓe leydi ndi hasinkini ɗum laamiɓe meɗen sate watta ɗum ko kamɓe ɓe kasinkini ɗum ɓe gatto fawtade leydi ndi e fawtade ɓiɓɓe leydi ndi nenne leydi wona noon hani yarinde sa laati laamiɗo leydi fuu caɗeleji gonɗi dow ɓiɓɓe leydi maɗa ɗum piyata dabbereji mum lawlaw ko foti nafudeɓe e wakkati mo ɓe goni e ko foti ladde torra ko woni dow maɓɓe e wakkati mo ɓe goni on ɗum woni dabbereji ko foti hande fiyede nenne wiide tan miɗen kalda e maɓɓe miɗen binda miɗen kokkaɓe ko wona ɗum hunde fuu ko woni yenge na hunde fuu ko woni kellene e mumen sa ɓami a ƴeewi ndental dogono e fulɓe hoddiɓe muɓe koye mum ana fanɗi hen sanne koye mum ana fanɗi woni ko ɗum de min amiri ndental ngal jaati mi wiya neɗɗo ndental ngal goɗɗo wawa yaade de mi e horam jaati mbimi en tant que so jammi taɓetake leydi ndi gonɗi e ƴiƴam ana heddi yuppude min aluseni guindo mi wattata koyɗe am e hoore am le yenge mono fof ana andi ɗum e heeram hunde fof ko woni yenge min mi yaata
sabu mbimi yogaɓe ana dibbe ana itte gure muɓɓen yogaɓe jawdi muɓɓen ana kone ƴiƴam ana yuppa ana danne sarde mum gonɗi ana yuppa gonɗi miskina en ɓe ñaama ɓe ñaray duroɓe e agoɓe ni e ndemoɓe ni e kañe jaagoɓe ni e kañe dawoɓe voilà fof ko ɓe mbawi wadde voilà fof ko ɓe daari du wona ɓe ndene e yonkiji e jawle mabɓe tan nonno mbimi si en tant que ɓen ana keddi wullitade e leydi ndi fou min Aluseni Guindo kam mi yaafi kam mi yardake yenge e yimude e womude e fufude e kañe fiide baggi ay donc mental amin ngal du ko aniri wona jadiral mum fou ɗum ɗum wona jadiral ɓiɓɓe dental ngal fou mais hatta sade neɗɗo ne wawi tawede e dental maɗa ana wawi yaade nadde e hunde sabu mum mais min laamiɗo dental ngal jaati e muyre Allah e muyre jamma o mi natta e kulleji yengeji ɗi aywa Aluseni Guindo min paami fa sanne aywa e caggal président o iwi kayi e mati ke o yeehi leyɗe Russie e ɗe mbawi wiide est ce que guila o jooɗi o yalti yaade caggal leyɗel ɗum han ko mbiyata extérieur sana joni maintenant ko ɗum yaari o Russie sanne o yeehi les sous région meɗen o mais mbennu no mbirɗa ni o laamayno saabu o ummino o yettoyno Gana nene caggal yettude makko Gana kanke e bandiraɓe makko o wirfi o wari Mali nenka fou en jatanno e laamu o vice président o jooɗakino le laamu fodde labɗo laamiɗo leydi ni fou o ummi o yetti Russie enenne kanke e jama makko jaadimɓe toon ɓeɗo eɓe kewino seeɗa sabu ministre communine ɗo banggal haɓo e soldat siɓe hiɓɓe jokkimo yaade ministre communine ɗo banggal yirwere jawdi leydi Mali jokkimo yaade e ministre communine ɗo banggal hakkude leydi Mali e leydiji adnaro Allah ndu fou jokkimo yaade e kañum yogaɓe gonɓe ley e jonde suudu baba meɗen andirteɗo assemblée hande mbiyeteɗo CNT e kañum yimɓe banggal affaire uji hakkude leydi Mali e kañum leydi woɓɓe e commerçant en ni e kañum hono banggal adnare kesso no yaroto ni e dabareji keesi hanɗi fiyede e laawi jande e kañum e laawi jaagu e kañum e laawi hono ndema en na e hono ɗum kulleji e bandu men kewɓe ummuɓe jokkuɓe mo yaade e on ummude mo ummi yaade ɗo Russie naɓe balɗe nogay e jeɗɗo yotta balɗe nogay e jettoɓo e iwde Mali yaade Russie e kanko e inde leydi meɗen ndi kanko laamiɗo leydi Assimi Goïta o yeehi e jama o ko wona ɗum du leydiji ɓaleɓe ɓendu fof ana noddano on jonde o heɓe inditira sommet Russie Afrique ɗum woni hono laamiɗo Russie o e kañe laamiɓe leydi ɓaleɓe ɗum woni Afrique ɓe jooɗa ɓe kalda ɓe kokkidira hakkilleji ɓe piya dabireji ko foti fiyede honno leydiji adnaro Allah ndu fu wawi sultude e leydiji meɗen ɓaleɓe e kañe kanko Russie o ɗum no leydi makko wawi yirwirinde hay o umma dara ko laamiɗo meɗen Assimi Goïta yeehi e jamamu o holliti e konngol makko wiide hande hono caɗelleji ko woni dow leydi meɗen Mali ndi ana woni dow leydiji kewɗi ɓaɗiɗo leydi Mali du Burkina won hemum e kañe Niger won hemum e kañe fay Sénégal e leydiji goɗɗi donc o holliti ɗum e kongi makko ko wona ɗum ɗo holliti wiide e caɗelleji ɗin ɗo dabareji ko foti hande fiyede leydi Russie o e kañe leydi ɓaleɓe ana hani hande gandodirde se jaam e deƴe no wawi tabtinde ley adnaro Allah ndu fou saabu keñen yuguraka ana wonna hakkude leydi Russie ndi e leydi ɓaleɓe kewɓe ndenno fay joni hande ɗum ko wonno keñen ɗum ana hani ummine gandodiren fa gasa holno en mbawi nafidirde e holno en mbawi reyade yonkiji e jawle ɓiɓɓe leydiji meɗen fou kañum yirwirinde leydiji meɗen donc ɗum woni ko haali e konngol makko o holliti wiide kasi e on jonde oɗum hande e banggal kibar haɓo mo leydi meɗen Mali woni o Russie ana wanna leydi Mali ndi nenne omo weltidi dow mum fa haaɗi wala e Allah e sababu mude soldat siɓe leydi Mali heeɓi kaɓoɓeji iwde ɗo Russie nenne ɓe jeeyi yeeso e haɓo ngo eɓe jaalo wayɓe yimɓe dibbaɓe ittaɓe guure muɓɓen ɓe ana keeɓa wirfude yaade e guure muɓɓen hande armée meɗen Mali o ana ummi ana dari keño fay so wayɓe garta ana hippo ɗum hande kañum hippoto wayɓe ana riiwa wayɓe nenne ɗum omo yetta laamiɗo leydi Russie omo barkina ɗum fa haaɗi wala nenne laawol gandiragal du hedde banggal honno Mali wawi heɓude nafa laawol so laati ndema so laati laawol jaago so laati laawol uditinde e gelle jande so laati laawol hono moƴƴininde usine ngaji leydi Mali ndi ɗum fu holliti wiide hunde lobbo sanne mo leydi Mali ndi e kañum leydi Russie o wawi gandiragal e ɗum du o holliti wiide laamiɗo leydi Russie Vladimir Poutine on hokki leydi meɗen ndi ñamle nenne ñamle ko hokki leydi meɗen ndi e hokki Burkina e kañum leydi woɓɓe ɓaleɓe ɗum ndu welimo fa haaɗi wala omo yetta Allah sanne omo yetta on e dow mum nenne o yiidi e malien en kotiɓe Russie toon du hollitimɓe wiide caɗelleji ana woni dow leydi ndi nenne e jonde sakitanɗe mo waɗi joni o ɓiɓɓe leydi Mali ndi holliti wiide dabareji kewɗi ɗiɓe piyato hande ɗi ɓe piya ele on anniya so o woni o dari kanko e laamu makko o eɓe piya ɗin anniyaji honno leydi Mali ndi wawi sultude caɗelleji ka ana woni ɗo leydi Mali ndi mais o anda ɓiɓɓe leydi ndi anda gonɓe Russie toon eɓe gaɗa koɓe poti wadde fo jamma ila ñalawma honno leydi Mali ndi wawi heɓtinde hoore mum honno jaam e deƴe ɗe wawi tabitinde ko wona ɗum ɗo o wi haɓa ko woni dow amin o ɓiɓɓe leydi Mali gonɓe Russie ɓe faama wiide jaɓe tan wawa bildude haɓo ngo nenne laawi kewɗi ana hani waɗede e dabareji kewɗi ana hani fiyede fa haɓo ngo iwa dow leydi meɗen ndi saabu yogaɓe
natoɓe terrorisagal rafi jande noon yogaɓe rafi kalisi noon yogaɓe ƴoñete noon nenno hono ƴoñeteɓe de ana hiile ana watte e terrorisagal ngal kanke hoore makko o kaɓotoɗo noon o yi daliliji mum kewɗi ele haɓoji ɗi o nela ɗi ɓe nangi yogaɓe e terroriste en kolliti wiide kañum ana goni hen saabi jawdi kañum ana goni hen saabi ƴoññama kañum ana goni hen saabi famay tan nenno o wi hono ɓay yimɓe ɓe dabareji fiye hono ɓe jaltito e terrorisagal ngal tawa ɓe latna e caɗele leydi maɓɓe ɓe latna e caɗelli hono leydi adnaro Allah nduɗu fuu o wi ɗon ko wona haɓo tan ko wona yiite fa dande ñifa yiite o wi ɗum wawa laatade en ƴeewan e dabareji goɗɗi ɗum ko foti fiyede fuu daroɓe golle hokke golle e kañum ɓe rafi e jawdi woni e muɓɓen ko wawi wallirede wallire hono yimɓe tabitoto leydi ndi hono ɓiɓɓe leydi ndi gonɓe e terrorisagal e natoɓe e terrorisagal wawi yaltude e terrorisagal ngal donc o wi ɗum ndu konngol makko ɗum laati konngol makko sakitande e ummude yilde yaade ƴeewoyde nokkuji ɗo ndiyamiji geeci Russie oni e kañe teddininde laamiɗo leydi Russie barke minde mo wiide omo wannidiri e leydi meɗen Mali ndi omo walli Mali sanne tare makko omo yetta on omo barkina on o hokki on ndu andininde ɗum andirteɗo médaille donc so o wi yugra ko hakkude Mali e Russie tabitike e jiile makko iwde to laamiɗo leydi Russie fawtade leydi meɗen Mali omo yetta Allah omo yetta on ɗum woni ko foti wiide toon. Alhamdulillah aɗa seeni Guindo e famama fa sanne aywa e Guindo fa hannde min gartane maɗa e ñande président caggal o warti e jii jamake yalti jaɓɓiti o fa sanne maintenant ko ɗum woni yiyande maɗa e dow majjum. sanne jama yeehi waɗimo bisimilla hollitinmo wiide o iwi leydi makko nenne o yehi nelal ɓiɓɓe leydi ndi fuu nenne o wirfiti o wari jettoje ana godini Allah e ko foti yardemo Russie toon e wirfina waddamo kanko e jama makko o fuu e nenne ko foti wiide tondu e ko foti wadde tondu e kañum ko foti heɓede tondu ɗum ndu welini ɓiɓɓe leydi ndi ɓe jettimo ɓe barkinimo gouvernement makko e kañum jiidimo e jaadimo e makko hakkille fuu ummi e ɓiɓɓe leydi Mali nde cakkitoymo ɗum hunde lobbo on eɗon ele lawol fina tawangal men laamiɗo leydi maɗa nde ummi ye caggal leydi wonɗi wari fuu fay ko wona laamiɗo leydi neɗɗo maɗa tan neɗɗo ɓolota wala minen min mbiyata neɗɗo ɓolo se wari a jaɓɓitan ɗum teddina ɗum barkina ɗum nenne o barkinama o teddinama ko foti ummadara makko ko o yeehi toon ɓiɓɓe leydi ndi holliti ɗum gasi mais kewɓe sate mbiyan laamiɗo leydi meɗen ummi yeehi menal meɗen mais c'est laamiɗo leydi warina c'est laamiɗo leydi yeehi nelal leydi Mali a tawan ko hani ɗowtirede e hakkilleji e ko hani ɗowtirede e biile e fammindemo gilla o yayi e kañum so o yeehi o wari du ɗo o yaha lawol gongol ko hani ɗowitirde e hakkille makko kewɓe ɗuɓe kalta ɗum holla laamiɓe leydi meɗen Afrique ɗum ɗu wona hunde lobbo nenne e réseau sociaux ngaji yogaɓe ka kelli fa heewi holliti wiide ko o wi ɗum fuu ɗum woni ko foti wonde dow leydi ndi no o wiri noon ɗo fuu eɓe jaadi e biile makko ɗen hakkille mais minen ɓe inde ndental dogol e fulɓe e hoddiɓe muɓɓen wonko min ɓeydi caggal ko o wiifi o wari ɗum e needi e newre e saria min kolliti laamiɗo leydi meɗen o ele saria meɗen Mali ndi kala yonki ɓiɗɗo leydi Mali goto fuu ana foti fawto e laamu leydi mum e leydi mum laamiɓe ɗum haaldaɓe wiyaɓe anni ko jiimi e hakkille am a wiyan ɗum e needi e newre e saria nenne inde mental dogol e fulɓe e hoddiɓe muɓɓen won toɓɓe ɗimin menimi laamiɗo leydi Assimi Goïta e ko foti wiide Russie toon ko o wiyay goye ɓen mum min kollitinmo wiide hande kibaru dosonkoɓe e ɓiɓɓe leydi Mali ɗi ɓamɓe kaɓordeji ana ndena yonkiji e jawle ɓiɓɓe leydi ndi kala les guureje ɓe haɓoji woni toon ana hani hunko makko yotta kiisa maɓɓe sa ɓami a ƴeewi président Burkina o haali dow kibaru dosonkoɓe mono fuu e faamu e jiile mum nenne ɓiɓɓe leydi Mali ndi ɗum kibaru dosonkoɓe ɓamɓe kaɓordeji ana ndeno yonkiji e jawle ɓiɓɓe leydi ndi ɗum ɗo ana woni e hakkilleji muɓɓen ana woni e yonki muɓɓen won mbiyoɓe doson kako ana moƴƴi won mbiyoɓe ɗo caɗe leydi mum ana goni dow leydi ndi e dow maɓɓe nonne kanko laamiɗo leydi ndi kanko woni abba ɓiɓɓe leydi ndi fuu hon ɗum caɗe leydi sana woni dow ɓiɓɓe leydi ma fuu ana hani andu kollita e inde laamu maɗa ko foti woni jiile ma e faamu maɗa e jiile e faamu laamu maɗa fawtade hono yimɓe gonɓe e on darde le leydi maɗa wona ɗum min ɓeydi toɓɓere ɗiɗo ɓo wiide minen kollita kanko laamiɗo Assimi Goïta hono no o wiiri ni sanne armée meɗen hannde ana umma ana haɓa wayɓe mais hono no o wiiri armée o jaaleke ni fayi joni ana heddi saabu yimɓe ana ndibɓe ana itte guure muɓɓen armée jaate ana wara ana hone wayɓe ana caama dow armée ana ndibba armée ɗum fof ana heddi waɗede le leydi ndi caggal hewde en ɗi kaɓordeji ɗi fof iwde to Russie toon nenne komin mbi e komin paami e jiire amin ɗe o anda wiide ɗum won yogaɓe fayi hande ko o wonno omo haala Russie toon ndibbaɓe ittaɓe guure muɓɓen le laamu leydi hakkude Mali ndi ko wona ɗum de e nokkuji goɗɗi ɗi anda ka fuu fa ya yotta les raison Ségou o les jenne toon raison Mopti o fa yotta commune Sio en ni e kañum ya yotta gawo ɗum woni cercle gadero en ni
fa ya yottani région Bandiagara ɗum woni ya yotta arrondissement wo en ɗum woni commune Barasara en nonne ɗo woni ne haala ɗon ele yande mum ndu fuu won gureje ndibbaɗe ittade nokku muɓɓe yimɓe ndibbaɓe ittaɓe toon nonne o wi armée ana golla golle mum yimɓe ndibbaɓe ittaɓe gure muɓɓe ana wirfa gure muɓɓen o fawteke laamiɓe leydi Afrique fuu o wi ɗum min jeddatamo eɓe gaɗa ko ɓe poti wawde wadde mais fay joni ɗum aɗa ñaki nonne min mbi o watna ɗon ɗo hakkille sanne kewɓe ndibbaɓe ittaɓe gure muɓɓen ɓe keeɓa wirfude kewɓe ndibbaɓe ittaɓe gure muɓɓen fay joni ana heddi ana ndaara hoto walto hoto ummoto e caɗelleji golle e kulle fuu aɗa woni dow muɓɓen nonne armée o ana haɓa wayɓe mais armée oɗo ana haaɓe no o wiri ni armée o ana wawi ana haɓa wayɓe mais fay joni armée oɗo ana heddi haɓede o watna ɗon ɗo hakkille nonne toɓɓere sakitende komin mbi laamiɗo leydi Assimi Goïta tan woni ɓe anda wiide de no o wiri ni yiite ni fata yiite so wona caɗelleji gonɗi ɗo leydi meɗen affaire haɓotiri sagal ngal e jaari sagal ngal laawol haldinde e famirinde ɗum taɓito holno jaam wawi warde saabu yogaɓe murtike naati e jaari sagal ngal saabi ndibbama itta gure muɓɓen yogaɓe saabi leñol mabɓe e wo e leñol mo faamu tabitake hakkude muɓɓen yogaɓe ɗum saabi armée o jaalama wala bawɗe e kañe wala fu ndeno yonkiji jawle ɓiɓɓe leydi ndi tan coodi malfe ana woni e bandiagal ana caama dow yimɓe wonde won yogaɓe ɗum murtuɓe tan naati hen won yogaɓe ɗo natuɓe hen saabi ɗum woni faamu mabɓe wiide jaadi sagal ana hani waɗede nonne ɗen en fuu haalde famire holno ɓe mbawi iwde e yimɓe ummoɓe gandude yonki ɓiɓɓe leydi ndi kara han karani wiide haɓoto leydi ndi fa diina jaalo alors que e jiile e faamu kewɓe e yogaɓe e modibaɓe fay soɓe pecci dow mum fotay ko jahdi waɗire fa ƴiiƴano yuppe e kañe gonɗi yuppe nonne mo foti haaldede famirede fuu ɓe pelleje mujahidine ɓe fuu o nodda ɓe nootamo ɓe kalda ɓe pamira hono ko ƴiiƴam yuppoto ɗum serole leydi ndi ko wona ɗum ɗum o holliti wiide ko ɓiɓɓe leydi Mali ndi yiiɗi fuu ɗum ɓe dawnoto nande min kollitimo wiide inde neltal dogne fulɓe hoddi ɗum ɓiɓɓe Mali holliti e jonde sakitinde gaɗɗo andirteɗo assise national refondation o Amadou Koufa e yad haalde holno jaam e deƴƴere wawi tabitinde ƴiiƴam ko rufoto ɗum e gureji ɗi egginete ɗi sela fa laaɓa nonne hono haaldinde Amadou Koufa e yadde agali ɗum ɗum min nana e wiide konngol makko yetti ɗon min nana e wiide dañe mum fiyama fay hande o namtine ɓiɓɓe leydi ndi fuu watna ɗon hakkille sabu ɓiɓɓe leydi ndi landi ɗum ndu ko wona ɗum ndu hono neɗɗo fuu ɓama kayi fa yotta kiral ɓamuɗo malfal ko wona soldasi fuu wiya ɓarde malfe nonne golle mum ana waɗo les ful nangue toon andirteɗe les réseau nord toon mais les hakkude leydi Mali ndi andirteɗe centre du Mali toon golle mum ana ɗaayi nonne ko ɗaayini on gollal ngal du o landa o faama saabu e jiile e faamu ndental dogle fulɓe hoddiɓe muɓɓen wala leñol wona groupe wona ndental wona yimɓe wona neɗɗo fuu hani remde yonkiji e ɓiɓɓe leydi Mali ndi so wona soldat siɓe meɗen leydi Mali ndi so wona laamu meɗen leydi Mali ndi nonne ɓe dara darde mabɓe fuu ko foti hakke ɓiɓɓe leydi ndi ko woni dow laamu e ko woni dow laamiɓe leydi ndi ɓe gaɗa ɗum ɓe kokkita ɓiɓɓe leydi ndi fuu hakke muɓɓen kala kaayi fa kidal fuu nonne min mbi ɗum ndu o ɓeyda e kongi makko ɗi saabu e jiile e faamu amin o yotta e ɗum toɓɓe ɗen ok alo seeɗa guindo min beltike hef ha santi aywa alsoede guindo e galtan e kabaru coup d'état jonke e jaltan leydi meɗen naaten leyɗele ɗum woni Niger tandino to Niger to ɗum woni 26 juillet ɗo noga e jeegom lewru juillet e jii coup d'état waɗi to alsoede guindo leyɗe meɗen ɓaleɓe ɗe ana wonde wadde coup d'état est ce que coup d'état ana nafa leydi coup d'état ka sa ɓami a ƴeewi no mbirɗa ni neɗɗo sa junƴi ɗum a itti ɗum lunde mo gilla hokkema lunde a jooɗi ni mais a jooɗay ɗo a foti jodde a jooɗayno a hani jooɗirinde ɗum nden hono junƴuɗe laamu koɓe joƴinaɓe e lawol wote de se soldat si ɓe wara jooɗa lunde muɓɓen ɓe caggal junƴadeɓe ɗum wona hunde lobbo dalili mum arande woni de sariyaji leydiji meɗen ɗi kuɗeta watte ley muɗen ɗi fuu hollitama wiyede sariyaji leydi ɗin ko ɓiɓɓe leydi ndi fuu hawrti dow mum ɗum woni wadde coup d'état ana haɗa ana harmina sa waɗi ɗum jaati a yafatake le coup d'état est un crime imprescriptible nonne ɗin woni ko wira e tubako mum kore a faami nonne so ɗum hollitama wiyama e saria nonne so an a wari a ɓami e noon e laamu ana wayi hono a wari e laamu no a fota e warde e laamu ɗum go'oɓel yeddude saria noon ko wona ɗum ɗiɗoɓel mum du ana hollita e wiya hono neɗɗo fuu se wote waɗade se jomum jooɗi ɓiɓɓe leydi ndi yari se joƴini jomum nonne on accan jomum jooɗo fa mandat makko timma o waɗa élection organisé si an a soldat si aɗa yiɗi nadde laamu no aɗa yiɗi place ni a ittan kadi le soldat sinkoɓe gatta kadi le politique gaɗa politique sa heeɓi jama joƴine waɗe laamiɗo tenne so wona noon en tant que aɗa watti teni ana harmina e maɗa ɓama malfal maɗa poccoɗa neɗɗo mo laamoto lawol politique agal junƴa itta ɗum lunde mum an jooɗa ɗum woni ko saria wi maintenant caggal ko saria wi won e kañum ko yimɓe yonkiji muɓɓen e hakkilleji muɓɓen nangi ana fiya ana waɗa ana hella ana woma ɗum ndu won toon ko ɗum woni ɗum hande a tawan kewɓe won toon
e laamuji joɗɗi e laawol démocratie e laawol wote ɗi a tawa won heɓana ley laamu ngu ɓe keɓa e sago maɓɓe na won heɓana an laamiɗo o gaɗi wote a gañi ɓe na won heɓana giɗama feyi maintenant so soldat si ɓe gari junƴima ɓami laamu maɗa tan jalta ana hella ana woma ana wiya weeli ɗum en milata ko wiide saria wi fadi ɗum waɗe de milata ko saria harmini ɗum de milata ko saria leydi muɓɓen harmini ɗum de kammari kañum e an galda miigal tan laamu ma saami keddoto ana hella ana woma ana holla ana wiide weeli ɗum en o yogaɓe so soldat si ɓe ɓami laamu fuu eɓe keɓa ɓaɗade ɓen e kañum e heɓde lunde e moƴƴireji e darde nenne kammari mum ɓe yogaɓe ɓiɓɓe leydi ɗum ana umma ana kellina soldat siɓe ɓe ana mbiya ko waɗa ɗum gasi ko waɗa ɗum gasi o wona ɗum du saate yogaɓe a yiyan ko wiyata coup d'état ñayi ɗi gasi a tawan joƴinteɓe lawol démocratie wotinteɓe ɓe ɓiɓɓe leydi wotinimma nenne ko ɓiɓɓe leydi wi gaɗa fuu caggal ko Allah ɗum a hani wadde mais yogaɓe nde joɗeke e laamu fuu a tawana groupe mum na tawa yiwraɓe mum na ndibinaɓe mum na galle mum na ɓiɓɓe mum na rewɓe mum na a tawan fayi laamiɓe leydi caggal leydi Mali ɗum e woɗeɓe nonne e nuuge ɗen kam ɓe nattude ɓe jeggita nuugal ko nafata leydi maɓɓe ko nafata ɓiɓɓe leydi maɓɓe jawdi suudu bawra ana ɓamme ana bonne ni ana watte e laawi ko wona nafata ɓiɓɓe leydi ni hay ɗin koɓe gatto ɗin hay ana waɗa sababu ɓiɓɓe leydi ummo murto se murteke du soldat siɓe ɓen du umma haywa junƴa laamiɗo o nga kañum e gara jooɗa laamu nonne kamɓe en du so wari jooɗi laamu a tawan yogaɓe e maɓɓe ana walla ko foti gollire hon nafde ɓiɓɓe leydi ndi jaati yogaɓe ana ɗuyta joɓɗi maɓɓe yogaɓe jaati a tawa hono ko watte e nambara e kulle ɗin fof ana kaɗa nonne coup d'état ñaji ɗi gaɗeteɗo arandeji ko en jiiɗin won laamiɓe gaɗiɓe ɗum so yetta e dow mum sanne sa ɓami a ƴeewi coup d'état mo waɗano Ghana otto John Rawlings kanko o darni Ghana dow koyɗe mum mais ko wona ɗum ɗu gaɗoɓe coup d'état ɓe a tawa fay so kellinama fuɗɗode caggal so yeehi yeesude fo yimɓe ana metto e maɓɓe ko saabi de a tawan hono hakkeji e sariyaji ɓiɓɓe leydi ɓeɓe gari ɓe laami ɗumen ɓe e laawol sembe e malfal eɓe kaɗa yogaɓe hakkeji muɓɓen saɗa haala a hatte haalde ko welima e ko jiiɗa ko pamuɗa hono leydi worni e hono leydi yarato yimɓe ɗum ɗu yogaɓe ana mbiya coup d'état wona hunde lobbo ko wona ɗum ɗu a tawan soɓe gari ɓe ɓammi laamu o e sembe fou hono laamiɓe ɓe watanaɓe joɗnomo ɓe junƴi ɓe itti ɓe a tawan ko ɓe waɗatno fou kamɓe ɗe nde faɗɗi yeehi yeeso fou kamɓe ɗe hono mum ɓe puɗɗota wadde eɓe keddo eɓe gaɗa ko weeli ɓe ni e ɓama jawni suudu baɓe eɓe gatta ko weeli ɓe ni eɓe moma ni eɓe jiiɓa ni neɗɗo moɓe jiiɗi ɓe ɓattina moɓe jiiɗa ɓe nanga ɓe gatta hoore mum e cakuru ɓe kaɓɓa ɓe gatta ɗum le numéro na ɓe lallinat ɗum wonne a tawan fay kellinoɓe gaɗi ɓe coup d'état garɓe ɓe so yeehi yeesoɗo fou yiyan hakkeji muɓɓe fou bonnama nonne yogaɓe ɗum heddan ana wiya a min ballino ɗum kambadi hono faamu amin e jille amin mais min mbino woppito men hono komin jooɗi miɗen jiiya saabi koɓe gaɗiri coup d'état ɗum na saabi ko ɓamiri laamu ɗum na koɓe gabi laamu ɗum ka biltaki fay joni de sabu eɓe jaasi fay mo en botininno o nonne yogaɓe watinan terɗe muɓɓen jooɗano ƴeewa yogaɓe a tawan ɓerɗe muɓɓe ana wulli so yalti haali komo malfal woni ɗon e kañe karwasi dorroni jomum hula haalde nangam hun komo mekka jeƴƴino nonne a tawan goto en tan kala fum to koye muɓɓen Allah e nulaɗo e kañe jille leydi ndi e ɓiɓɓe leydi ndi kala mo woni fuu e laamuɗo so tawi démocratie gonɗa so tawi a sorda si ana yalta ana haaline ko foti haalindema mais e needi e newere hunde fuu ko gatta fuu waɗu ley needi e ley newere e ley saria tawi a yenna e fay goto hunde sa waɗi fay so neɗɗo wi saman dow ma Allah tawtoto hema ayi fay darde e gongode fuu wonno ko yoga wiya so a haali gonga sana wadda masiba fuu jeƴƴinoɗa wiya ko gonga fade haalade mais gonga gaddo o torra fuu jeƴƴino dow mum ay donc ɗum ɗum won toon ok d' accord e aɗo seeni guinno caggal e jii coup d'état waɗi Niger e jii CEDEAO waɗi kawrital e hokkude ɗum e laamiɓe Niger ɓe hokkude ɓe sarti hakke yontere wotere sooɓe gartira ɗum hanko président Mohamed Bazoum sooɓe gartira o laamu hana leyɗe gonɗe les CEDEAO ɗe ɓe daran ɓe nirda armée maɓɓe ya wartoro Bazoum e sembe e ley majjum Malidou e kañum e Burkina kawti wadde communiqué e fewtude e CEDEAO aywa wiide ke so CEDEAO waɗi hamɓe ɓe nirda mintere maɓɓe na ɓe gaɗine ko ɗum woni yiyande maɗa ko ɗum mbawɗa ɓeydande e dow majjum Aluseni Guinno e dow ɗum hakkileji ɓiɓɓe leydi le Mali e kañum e caggal Mali e adnaro Allah ndu fuu ana fecci won kollitoɓe wiide en haani ɗum waɗe won kollitoɓe wiide ɗum hana waɗede ɗum woni dey hono wiide ɓamɓe laamu Niger ɓe ɓe jam ɓe kaɓo toon ɓe itta ɓen e sembe ɗum laamiɓe yogaɓe e leydi ɓaleɓe kollitinɓe e ley guureje wonɗe e CEDEAO ɗi mbiɓe gaɗan ɗin golleji ɗin won yogaji fay leydi caggal leydi ɓaleɓe jaati kollitinɓe wiide ɗum waɗe won yogaɓe ɗum wi fadi ɗum waɗe fay e tomontare nde ley adnare Allah ndu kewɓe ana fecci dow mum mais ni e hoore am jiile e faamu an dow mum woni de jonde cagtinɓe joni gaɗɗo e kibaru laamiɓe CEDEAO ɓe kolliti wiide ɓe koddiri wiide hono junƴude yimɓe gaɓade laamu
to soldat siɓe e ɗum ɓangi sanne le leydi meɗen Afrique o nenne so ɗum ittaka hen fuu wawa yaade yeeso saabu sa ami a ƴeewi neɗɗo mo jama wotni de se joƴini de se saria wi jomum ribbude ittude ɗum na junɗude ɗum de se jooɗa lunde mum ana harmi yiide soldat siɓe e pota wadde ɗum ɓe kana wadde ɗum e ley on saria leydi gotiri de ana waɗa ɗin golleyi ɗin ɗum ana hani haɗede nonne so ɓe andi saria de ɓe cinnoto Allah ɓe jeddan saria fuu so ɓe natiri sembe ni kamɓe to ɓe ƴewan dabre ɓe ittira ɓen sembe hay ɗum woni sababu jonde sakitinɗo mo gaɗɗo yimɓe laamiɓe CEDEAO kolliti on anniya nenne caggal on anniya ko hollita e ko ɓama ɗum eɓe darano holno ɓe mbawi faggade soldat siɓe kala neɗɗo fuu gabuɗo laamu le leydi meɗen ɓaleɓe e gonɓe guureji les CEDEAO ɓe fuu ɓe jaaɓe gaba jomuɗo ɓe itta ɗum e laamu ngu e sembe ɓe joƴina mo yimɓe wutni o nonne ɓe woni on anniya fuu coup d'état o wari waɗi Niger hayno coup d'état o wari waɗiri Niger ni hollitinde wiide tan e anniya maɓɓe wiide ɓe gaban ɓe itta gabuɗo laamu o hono anniya kamɓe hoore maɓɓe no ɓe mbirimi sa a gabi laamu a waɗi ka a hana wadde nonne sa a gabama a ittama fuu ko hani gaɗeɗa an mais yiide wiide hono hande gabuɗo laamu so yehi jooɗoy se on mbi on ittan ɗum e laawi malfe e yiite e haɓo fuu ana waddana caɗelleji yimɓe ɓe ñaamay ɓe jaray donc yimɓe ɓe ñaamay ɓe jaray ɗum woni civil en ɓe donc caɗelleji ngaran hewtaɓe nonne e dow on alqadra e jiile e fama fotay ko malfe ɓame wiide hono gabuɗo laamu ɓe daran ɓe itta ɓen e laamu nonne joni ko foti wawde waɗede ko hani waɗede ɗum woni de se yimɓe wotinimma a jooɗi laamu fuu anda ko a foti waɗninde ɓiɓɓe leydi maɗa gaɗa ɗum fadi gaɓeɗa itteɗa e laamu ko wona ɗum de andu so a junɗi neɗɗo a gabe a itti ɗum laamu mum an joɗɗo oɗo anda wiide de ko ɓiɓɓe leydi ndi jiiɗi ɗum andu fadi jedda ɗum saabu wakkati kiji kewɗi a tawat gabowo laamu de itta yimɓe mo watanaɓe kamɓe hoore maɓɓe laamu ana gabe jungo maɓɓe na tan kamɓe jaati won gabuɗo laamu me goɗɗo ɓatti ɗo ɗum ana moggo ɗum fa gabito laamu o saabu en jii Burkina donc Burkina yi noon ɗum laatiri donc ɗum ana holla wiide kala an yimɓe wotinimma wo de se garɗa na a gabuɗo laamu so garɗa fuu hono ko ɓiɓɓe leydi ndi hasinkini ɗum ko ɓiɓɓe leydi foti waɗnede ɗum waɗni ɗum ɓiɓɓe leydi nden fayte bandama wari gabe ke laamu itti jungoma fo ɓiɓɓe leydi jaati wiyoto kara han sena gaddeɗa donc ɗum ndu won saate nenne wiide tan hono gabade laamu o kay ɗum ka yeddude saria noon ɗum hana ko wona ɗum ndu saate fayi woteji ɗi a tan ɓe mbawa wadde organisé leydiji meɗen ɓaleɓe kewɓe fa waɗa wote joɗina président so wona leydiji adnar Allah waɗe ɓe walla en nenne jawdi itte ko foti milliard ñaji wote waɗe fay on jomum manda mum timmay ngaron gabon laamu itton jungo mum ɗum ana wadda sababu kasi sammininde leydi caggal e lawol keɓal e lawol yirwere donc ɗum fuu taɗi leydi mum e dow ɓiɓɓe leydi warto saabu so ɗum waɗi fuu hono jukkete ko hani jukkete leydi mon ndi on jukkete ɗum ana waddana on taɗi leydi Aliou Seyni Guindo wona taƴude haala mata en jii Mali kañi e Niger e mbi nildan haɓotoɓe jamballo e Niger est ce que ɗe leyɗi ɗi ngala caɗele ko mbiya fa naton e wolde wonde kasi e jonno jara waɗi e signal wi wakkati kedde ɗiɗen ke heewa sanne donc wiide neɗɗo joni ndaro lumbude maayo an a lumbitaki maayo ngo won jolɗo ley maayo ngo sa wi a jalan ɗum aywa a jalimo a hana jalde saabu sa lumbitaki maayo ka fuu ana hasinkini andu joloɗano sa wawa fay yimde gasde hay ɗum woni haddu joni hande ko Mali e no Burkina worri ni enen e hoore men caɗelleji ana woni ɗo meɗen ɗo wakkati goto ko ɓawata anni wiide ɓe ñamɓe balla Niger ɗum on wakkati goto ko foti guureje sappo wona ko ɓuuri sappo fe mbimi jate ko anda e ko andaka ana ribba ana itta nokku ɗo rima ɗo mawni ɗo hoɗi e ɓiɓɓe leydi Mali ndi nenne Mali tila e on torra e on wakkati goto wayɓe ana jaa ana sama dow kañaji meɗen ana masimira sollaji meɗen e on wakkati goto so onon on mbi on tilaki kunkumon on jaa on balla goɗɗo ñifa yiite mum alors que yiite ana huɓɓa ley galle maɗa ɗum kay haalde ko welɗum tan ko wona ɗum ko makko ɓeyditoto de ɗum yeddude saria noon saabu ummude wiide yam waɗa haɓo le leydi goɗɗo tawe ɓiɓɓe leydi yamiraki ma ɗum ɗum assemblé député en joƴinaɓe se wotnaɓe se ɓen kokkay on yamariya fuu so an laamiɗo leydi na an e gouvernement ma tan on mbi on jang kaɓon leydi goɗɗo fuu ɗum e heddude saria noon nenne hono ɗum en ɗum wadde ɗum gasta Burkina de ko wona ɗum caɗen leydi jaam e deƴere ana woni toon kamɓe hoore maɓɓe tila e kungu maɓɓe sakko ɓe mbiya ɓe ñamɓe balla Niger naɓe nenne hatta wiide leydi ana hani gollidirde hokkodira jungo on no jaam e deƴere tabi to mais hande noɓe poti wiide ɓe gaɗiran e Niger toon Mali e Burkina wonko en kinnode leydi meɗen Mali e Burkina ko wona wiide en jaa en ñifal yiite Niger Allah tan en yiite jaati huɓɓato d' accord e Aliou Seyni wakkati mo kokkoɗen heew tigui aywa juste e ko ɗum ne cakkite haala maɗa haala am sakitende wiide tan ɗum woni fawtade laamiɓe e laamaɓe fuu mono fuu anda wiide neɗɗo goto tan wawa ittude caɗeleji gonɗi dow leydiji meɗen ɗi so wona laamiɓe e laamaɓe fuu gandidiro nata damgal gotiri yalta damgal gotiri ko laamiɓe foti wawde wadde waɗa
ko laamaɓe ɗo foti wawde wadde waɗa holno leydi ndi wawde sultude on leydi meɗen ndi fof sultoto sabu sa ɓami a ƴeewi se deƴere wala se jamma wala caɗe leydi mum ana woni dow laamiɓe ana woni dow laamaɓe donc voilà fof culto o nene mono fof waɗa ko foti wadde wawde wadde fa jamme deƴere tabito. Ok d' accord aywa bandiraɓe ɗo on ɗo kaddeten e yewtere meɗen mbiya e jomiraɗo subahana hollu en wakkati goɗɗo e yesso meɗen. Merci.